الشيطان الرجيم يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال الله جل وعلا يوم يهمى عليها في نار جهنم آية أرتي ندق أرندك إن جنجينو الله سنيد يا أيها الذين آمنوا إن كثيرا من الأحبار والرهبان ليأكلون أموال الناس بالباطل يا أولو المؤمنين أنت دول بين المودي بيهودا بين نصارى بدون يامر جاودين بالباطل بميره den don man ha yimɓe islam fu a tawan iri majum ɗon allah reeni en kadi ta laatode ne ɗum enen on hamɓe kam nden o wi bana riswaji e ko nandi e muɗum hoosugo riswa ha kiita wa yasudduna an sabilillah ɓe ɗo fadda yimɓe accina laawol diina allah ɓe kaɗa yimɓe nastugo diina nden allah tokkini ha nder aya man jusu aya man walladina yaknizuna dhahaba walfidda e ɓen sigoɓe kangeeri be sardi wala yunfiquna ɓe nafkata ɗum kangeeri to nini yottake de dinaru no gas on goɗɗo mari jakka nangi to dinaru no gas ɗo ɗum peejan 85 gram non sardi bo to nini ɗum yotti kayum bo dirhammeje temeɗɗe ɗiɗi kayum bo ɗum waɗan 595 gram to yotti non ɗo jakka nangi wala yunfiquna ɓe nafkata ɗum ay alkunuja siga ɗum jawɗinde ɓe sigigo ɓe nafkatani fi sabilillahi heydi ɗatal allah ay la yuadduna haqqahu ɓe dokkata haqqe maari min azakati ibgo e jakka to haade de o wi walladina ɗo ɗum mubtada o wi on puɗɗiraɗo wolde e to habaru man woni wal habaru woni fa bashirhum ɓen man sigoɓe kangeeri ɓe sardi ɓe nafkata ɗum ha laawol allah ɗo noyi wattan maɓɓe kadi fabashirhum seynirɓe bi adabin alimin ɓe yaggada nawka akhbirhum humpititɓe yeccuɓe hunde ɓe sigata ko allah seniɗo umriɓe ɓe gurtinayi ɓe gaɗi haqqeji gajibiɗi ɓe hurayi ɓe majum seynirɓe yeccuɓe hamɓe ɓe wodani ɓe yaggada nawka alimin mu'limin nawka ko walla mu'lamin nawka do fa'il ɓe maf'ulu fu ɗum jaɓan ha alim ɗo yo nden kam ɓeɗo man ɓe andi kadi woodi ko reeni ɓe denini nda allah ceniɗo kayum riski ɓe nden umriɓe ɓe ngaɗa hunde ɓe sali waɗugo to kanjum kadi woni habaru man ha ajabun alimun yangada nawka man ɗo ɗume wonanta ɓe ha duniyaru nama allah lahira to nini goɗɗo julɗo o sali hokkugo jakka to laamiɗo julɓe lenan ha maako o hokka jakka man to o sali hokkugo ka o hoo'i balmi o wi o haɓan be yimɓe kaɓa be maako to woodi mo o mbari o yoɓan diya muɗum to woodi mo mbari mo bo ƴiƴam maako meere to ɓe mbaawi ɗo ɓe nannga mo ɓe kaɓɓa ɓe hoosa jakka man ɓaawo ɗon ɓe acca mo kadi kanko anndi to ni non to goɗɗo sali wiigo la ilaha illallah bona en anndi kiita mum to goɗɗo sali juulugo kay bona haɓɓeteno haa muya baakin to luttiɗa darnde woore nden to goɗɗo sali suumaago kayum bona kiita mum ɗon amma se mo sali hijjugo kayum ka ɓe accida ɗum kayum anndi be allah
to ɗon man ɗo de kuuɗe ɗe fuu hannde nde wakkere diina man warti wayi bano wayi ardiɓe man haa ɓe darrora ɓe majum malla ɓe andanda ko yimɓe man mbaɗata saɗi to kanjum kadi yimɓeji ke a tamma ɓurna fuu ɗo huura ɓe giɗaɗe nafsu muɗum tan koynamo Allah reeni to haa duniyaru ɗo o accatake to nini o ɗawi jakka man o wi hokkata ɗo en ciftora Aboubacry Siddiqui radiyallahu anhu ɓaawo nde nulaaɗo Allah maynama yimɓe turton maɓɓe man waɗi noone feere feere woɓɓe mbi juulan suuman amma ɓe dokkata jakka man naɓe ɗum no dokka nulaaɗo Allah on hokkatalaka en Aboubacry Siddiqui wi haɓan be maɓɓe Umaru wi no a haɓirta be yimɓe annabijo sallallahu alayhi wa sallam wino mo simtiri nden juuli reeni yi am muɗum koynaɓe haqqe e islama o wi jakka ɗo ɗum haqqe jawdi law qatilanna man farraqa bayna salati wa zaka o wi wallahi mi habdan be on sendirɗo hakkude jakka be julde taw noon kadi laatake on man torra hewtan mo har duniyaru be yaago doola mo hoosa jakka man to nini o ɗawi ka o hokkata e nden to o ɗumani o duumi dow man bo noy kadi jakka ɗum darangal islama on to o sali o hokkayi ɗum ɗo darange islama gonaɗe sikayi jonta ka o woni nder turtiɓe kadi ɗon go torra hewtan mo to nden banni man ɗo Allah seni ɗo wi fa bashirhum bi adabin alim seynirɓe ɓe yangada nawka ka heɓata ɓe ɗo kay bona ka wonan ha lahira yangada duniyaru ɗon yangada ha lahira bo kadi bo ɗon ha nder majum wari nden Allah ceniɗo wi yawma yuhma alayha ñalomare wulnete do muɗum fi naari jahannama nder yiite jahannam yimɓe balaga wiyata ha ɗo woodi ko moyta yawma yuhma annaru alayha yande yiite wulnete dow man ngam jawle maɓɓe goo kanjum on ɗum hoosete ɗum wule ɗum wartire pehe yiite fi naari jahannama nder yiite jahannama on jawle ɗe ɓe dokkatano jakka goo ɗum hoosa ɗum ɓolwine nden ɓaawoton noy fa tukwa sumire tuhragu biha wulde be jawle maɓɓe je warti yiite goo jibahuhum timtidi maɓɓe ha tiinde ko moye jomo hokkatano jakka fuu jawdi gooto ni ndi wulama warti yiite kayum go wulire ha tiinde maako wa junubuhum e buttuli maɓɓe ha tiinde maako naɗo ɗo daraja maako woni jawdi goo wula ɗon wuttudu bona to o ñaami o haari o waɗa ni wuttudu na jawdi goo wula toon wa juhuruhum e wabbe maɓɓe to ɗon man ɗo laatake wa tusa'u juluduhum hatta tuuda alayha kulluha lare ɓalli maɓɓe yajjine ha jawdi goo ndi fufu ndi walline dow maɓɓe ɓaawo jawdi goo wartirama pehe yiite goo goɗɗo mo hokkatano jakka goo laral ɓanndu maako yajjine ɗum wadde ɗum walline dow maako wa yuqalu lahum wiyeɓe hada ma kanastum li anfusikum ndaɗo on woni ko on siganino nafsuji moɗon fa juugu ma kuntum taknizun mette kadi on nana belɗum hunde ko on sigino goo kona yiyake may ka torra hewti ɓe o wima wa tusa'u juluduhum lare ɓalli maɓɓe yajjine ay hatta la yuda'u dinarun ala dinarin ha dinarure fu walata dow dinaru fu wala dow laral ɓanndu maako hanko mo hokkatano jakka goo wala dirhamun ala dirhamin dirham mere fu walata dow dirham mere wa dhalika ba'da jaliha safaiha min nar bolwa ɗum ɗo kanjum ɓaawo waɗugo ɗum wartire ɗum pehe ɗum tapaje yiite annabijo sallallahu alayhi wa sallam o wi wala jawmu kangeeri ko sardi mo hokkata jakka muɗum koye nato yande dargal waɗi kanko man ɗo o walline ha leddi nden ɗum goto wulnama nder yiite hoosa walline dow maako oɗo jeyooɗi reena fi yawmin kana migdaru 50 alfa sana ha ñalomare nde fodde muɗum duuɓi 50 ha to kiita timmi yimɓe pat hiitama kadi fa yara sabilahu imma ila aljannati wa imma ila nnar ɓaawo man nden o yiya laawol maako to o yahata aljannana ko yiite duuɓi 50 ɗo ka o hiitaka oɗo waali oɗo yangitira banni ɓe wimo noy jam geelooɗi o wi wala jam geelooɗi wala jam nayi mo hokkata jakkamaji koyna kayum bo walline yajjine nden ɗi gara ɗiɗon jaaɓa mo ɗiɗon kawa mo ɗiɗon gata mo
ko ragare maji salini arande maji lori waɗimo fayin kanko bo fi yawmin kana migdaru 50 alfa sana ha ñalowmaare nde fodde muɗum laatake duuɓi ujunde 50 seeto kiita timmi nder o yiya laawol maako to yanal jannata o yaaniide annabijo sallllahu alayhi wa sallam nde limti ɗum o yecci en ko tammi waɗugo noon bo fakat ɗum tammi waɗgo kulen ma allah gurtinen jakka bandede no allah seniiɗo umri to ɗon ɗo laatake yangata ko heɓi ɓe ɗo be dey moƴƴere allah seniiɗo allah moƴƴiɓe allah wi'ay ko moye fuu doole mum seeɗa ɓita jawdiya heɓa hokka jakka dey be moƴƴere allah seniiɗo on allah moƴƴimo hokkimo nda hunde man yettide de ittugo jakka jotta ka o wurtina jakka man o hokka keniiɗo ngam o heɓa ɗum laata ɗum barjaari ma ko heɓa yande janngo nden o hisa fahinta a yii deyde ko allah seniiɗo wi ha jahir aya qur'an ɓen man ɗo sigooɓe kangeeri ɓe sarɗi ɓe nafkata ɗum ha ɗatal allah seynirɓe ɓe yangada nawka man ha lahira nda ɗo wara ɗo ñalomaare nde jawle maɓɓe man ɓolwinte ha yiite warta ɗum tapaaje ɗe yiite nden laral ɓanndu maako yajjine hoose walline dow laral ɓanndu maako to waali go jotta ɓe mbiyamo kadi yo mettu kadi nanu belɗum hunde nde a siganino hoore maako nda barjaari man on ɗo o wi tawe jazauhu barjaari man to nden o ɗon man ɗo wiya adamajo to yiidi ɓe yangada bana ni a andi torra kam fakat o yiidi ɓe torra allah ceniiɗo on wi fa juugu ma kuntum taknijun nda mette hunde nde on laati on ɗon noon siga on siganino hoore mon goo to laatake jangada man ka hewtata mo ɗo o wi li annal kunuja la tuzagu nden allah seniiɗo wi fa juugu mette ma kuntum taknijuna mettugo bo ɓurna hunde ka waɗugo ha ɗemgal ma on a nana hunde wande dakam nde nande haade na ko nde lammude nden jawle maɓɓe goo jotta ka ɗum wartirama yiite ɗum wallinama dow maɓɓe ɗo wula ɓe nden allah wolwiri ɓe wiigo fa zuugu nda mbar jaari moɗon mette on nana mbar jaari majum e noye waɗi ɗum wolwira banni to ɗo nde laati o wolwiri fa zuugu ɗo li anna al kunuja la tuzagu siga ɗo mettatake wa zazabu fi l akhira kanjum woni yangadama ko al akhira kadi warada annahu yusawwaru maluhu fi qabrihi bi surati sujain hadisol gongol feere waddi ha nder yanande goɗɗo mo hokkata jakka jawdi maako goo ndi wartire ɗum mboodi pelliri mboodi goo mawdi ndi wara ndi taaramo nden ndi ɗo gatamo ɓe nduko maari to ɗon goo ndi nanga hen wakkere gole maako ndi gata heɗɗo mboodi goo wolwana mo wiya mo ana kanzu ana maalu min woni siga ma min woni jawdi ma a hokkatano jakka goo ndayam min on ɗo to kadi ɗon to laatake noon torra woodanimo fala mania min husulil jamii lahu wala kaɗojum bo mofgal man fuu hawranan mo kadi ɗum ɗo ɗo se goɗɗo taska umrore allah huwa fodde bo bawɗe muɗum haade allah seniɗo bo dayto to ɗum man ɗo en tora allah seniɗo wallita en dow nafsuji meɗen ko ndey fuu daga ɓawo ɗon allah seniɗo wi inna iddata shuhuri inda allahi 12 saran fi kitabillah ha arande surawol en jangino allah seniɗo nde jippini surawol ɗo annabijo sallllahu alayhi wa sallam o leni aboubacry dilli hijju hiɗande jeenaɓre o leni aliyu tokki yaha woyna tata meta hijjugo suudu ɗo kefero ta meta hijjugo suudu ɗo tembo yecca heferɓe ɓe ganca ha leddi ha ɓe yiɗi fuu lebbi nayyi kerol man to ɓawo to lebbi nayyi wari ɗo kam ɓe anda jotta kam torra warananɓe kadi to nden allah seniɗo wi inna iddata shuhuri ande limgal lebbi almutaddu biha limtirteɗi li sanater hitande indallahi allah 12 sahran lebbi 12 fi kitabillah deftere allah lawhil mahfuz ha lawhil mahfuju kam lebbi 12 en waɗi kadi ko wolwa ɗon ko woni ɗon ɗo almaksudu min dalika raddu ala aljahiliya ko woni nufaye ha ɗon allah seniɗo nde wolwi o wi limgal lebbi ha allah seniɗo ha deftere allah lebbi 12 ɗo lornango yimɓe jahiliya hayso yajiduna fil ashhur ɓe ɗon ɓesda lebbi man hitande feere ɓe gaɗa lebbi man 13 weyake feere ɓe gaɗa ko ɓurata malla bo hitande feere ɓe gaɗa lebbi man ɗi jottata noon
ko waɗi ɓe waɗata noon ɗo bi hasabi ahwaihim be fodde giɗaɗe maɓɓe alfasida bonniɗe firaran min alqitali fi l ashhuri l hurum ngam doggago habre ha nder lebbi hormanteɗi lebbi kormeteɗi nayyi ɓeɗo andi ɗi ɓe daga jahiliya fuu kadi kanji man ɗo ɓe giɗa habre ha nder maji fa innahum yuazimuna al ashhura al hurum hamɓe man ɓeɗo teddina lebbi hormeteɗi nayyi ɗo fala yugatiluna fiha ɓe kaɓata nder maji fa kanu ijabdorru lil qitali fiha nden ɓe laatake to ɓe oñama heedi haɓuki nder maji ɓe tawi jotta ka hunde nde waɗata sanse ɓe ukkina habre ha nder lebbi goo noyi ɓe gaɗata kadi ru annaha lam taati wa qatalu fiha nden yaake man ɓe ƴaaƴa kadi lebbi man naɗi gaɗay se ɓe gara ɓe kaɓa nder lebbi goo ɓe innira lewru go ɓe inde lewru wondu feere fa rubbama jaalu sanata 14 shahran duuɗi heewima yaake feere ɓe waɗa hitande ɗo lebbi 14 aw asiyat malla ma ɓesda ko wurata noon malla bo ɓe usta bi hasabi ma tasawulu uguluhum ma tasawalahu uguluhum ɓe fodde dede ko hakkiloji maɓɓe bonniɗi jotta ka jangnani ɓe ɓe gaɗa banni ɓe inna inde lewrugo ɓe lewru wondu feere nden jonta kam ngam ɓe heɓa ɓe kaɓa allah seniɗo wi en inna iddata suhuri inda allahi 12 saran fi kitabillah wa hadihi suhuru sanatu lgamariyatu l arabia lebbi man bolwaɗi 12 ɗo ɗum lebbi je lewru arabia na lewru je nasara lewru ndu en yiyata to dari ndime ɗo allati ataddu biha almuslimuna fi ibadatihim be lebbi arabinkeji ɗo kanji ɗin julɓe limirta ha dewe maɓɓe ka siyami wal hajji wa sairi umurihim bana suumaye bana hijju be horano fiji maɓɓe fuu a meeɗi nanugo ha duniyaru ɗo goɗɗo ɗo suuma e farilla ko luuti lewru ramadana na a meeɗay nanugo a meeɗata bo a meeɗi nanugo ha duniyaru ɗo goɗɗo ɗo hijja nden ko luuti lewru hijju na a meeɗi nanugo goɗɗo yahi dari arafa ha o hijja ko luuti yande jeenayabre lewru hijju man na am nanayi a nanata bo yo ɗon allah seniɗo waɗi lebbi gamariya ɗo kanji ɗin yimɓe limorto ha diina muɗum yimɓe julɓe kanju ɓe limirta be maji wa ayyamu haji suhur ñalɗe lebbi man ɗo ɗi noyi lebbi gamarinkeji na samsiya ñalɗe maji noyi 355 yawman ɗum ñalɗe 350 to ɗo on woni ñalɗe lebbi arabinkeji to nden lewru man lewru andandu ɗo ni bana lewru suuma e ko nanndiri muɗum lebbi ɗin kala lewru man ɗo nden to limi hitande maji ɗum ñalɗe 350 wa sanatu samsiya lebbi samsinkeji bo watu samman qibtiya ɓeɗo inna ɗi qibtinkeji yimɓe feere wi qibtu yimɓe misra waɗi yimɓe feere wi grégory docteur noy yimɓe feere wi je grégory on waɗi ɗum yimɓe feere wi kay ɓe ka pat ɓe tawi tan kamɓe bo lebbi maɓɓe man ɗo ɓe gaɗi no feere feere dey yimɓe feere lebbi mum ñalɗe no gasi joyino fuu ɓe gaɗi hidde ko ha ɓe potta ha ɗon ha lebbi jonta je en yiyata ɓe windirta ɓe ha kalandire ɓe limirta ɗo hidde ko ha ɓe darna ɗon man kanjuma ɗum hunde wonde feere amma ha ɓe gaɗi ɓe darni ɗo woodi hikima tilimka ɗon allah seni ɗo accini ɓe ɓe andal ha ɓe hefti lebbi to nini a limiran wakkere dina kam a limira be lebbi gamariya je deydey lewru man ɗo hitande mbiyanmi to a limiran hitande ka a limira be gamariya ɗoɗɗon suumay woni ɗoɗɗo hijju woni jakka be majum a hokkirta kala kuuɗe ɗe diina ka pat ɗo jongiti ɓe jotta ka hitande je gamariya limirte to dilli ha goɗɗum feere bo to dilli ha kuuɗe duniyaru bo ɗo bo a yaha limira ɓe samsiya ha samsiya ɓe gaɗi ɗo woodi mathématique ɓe gaɗi tilimka ton ɓeɗo mari haaje siwtare ɓeɗo mari haaje dillugo yaha wancoya nder gure nden ɓe gaɗi ɗon man wari fototiri ɓe wakkati siwtare maɓɓe ha deydey ñalɗe ɓesdigo a yiya ko haari waɗi fuu yaake siwtare maɓɓe ɗo ha yaake man on waɗata to lebbi arabiya bo jotta ka nde allah seniɗo waɗi lebbi ɗi kañum kam laatake dow lewru limirte ɓe arabiya kañum bo a yiya ɗo tara ha hitande
ɗo tara ha hitande suuma e ɗo a yiya yimɓe ɗo suuma jotta ha lewru nasara ndu hitande feere lewru wondu ɗo yaha tarago ha hitande tara filita hijju bo non noon yimɓe kijja yaake kaja ha tara filita jaha jakka ma no a wurtinirta bo non noon to nini a acci limirgo ha jakka ma be lebbi arabiya a hoosi a wiya ɗo limira be lebbi nasara a anda to siki duuɓi 30 ni nduuɓu timmugo a hokkay jakka en nani bo haala wallazina yaknizuna zaba noye goɗɗo wayi kanjum wakkere diina ma fuu limuru be lebbi arabiya ɗin to laatake lebbi arabiya kanji kam hitande ɗo mari ñalɗe 355 wa sanatu samsiya hitande samsinkere bo to ɓe limiran lebbi man kanji be nangue bo wattu sammal qibtiya grégory ko nandi iri majum ono noon jangi ɗum mandi min na hande mi jangi ɗum yejiti wa hiya ibaratun an dawri samsi fil falaki dawratan tamma ha lebbi nangue to limirama be samsiya be nangue ɗo kayum bo ɗum ɗo wona ha haala taruki nangue ha falaku ha no nangue tarirta ɗo ɗum tarol timmugol to nden kamɓe bo ha hitande ɗum ñalɗe noy wa hiya 365 nden kam lebbi je samsiya kam ɗum ñalɗe 365 lebbi arabiya bo ɗum ñalɗe ha hitande ɗum lebbi noy wiyete ñalɗe 365 ayi yaake feere ɗum ɓura bakin ñalɗe 10 yaake feere bo wodi ko gakkata to ɗon ɗo so goɗɗo anduɗo mathématique to laari tawa ɗon man wurtan noon ɗangosu sanatul hilaliya ani sanati samsiya hitande nde lewru to a limiran be lewru kayum a tawa hitande man nde ɗo naqqisa nde yottata to a limiran hitande man be nangue to imma asaratu ayamin aw ada asara yawman ɗum ustan ñalɗe 10 malla bo ñalɗe 11 to a tawan ɗum ɗo usta banni 5 ayamin naksu suhuril arabiya ñalɗe 5 ɗo naqqisa ha lebbi arabinkeji wa 5 ayamin nasi nden ñalɗe 5 kayum bo fayinta ɗo nebta in kanati sanatu basita woodi ko yimɓe hisabu wiyata sana man basita malla bo kabisa to sana man waɗi basita a tawa nda dede ñalɗe no ustata ñalɗe noy nder ñalɗe 5 on ustata taw wa 6 ayamin in kanat kabisa to hitande man waɗi kabisa bo ɗo bo ñalɗe 5 go ustata fa kullu 40 sinina tati fiha sanatun kabisa kala nde waɗi duuɓi 4 fu hitande kabisa waran woore to hitande kabisa waɗi bo yaake nden ñalɗe 6 go ustata to fa bi sababi hajan nuksani taduru sanatul hilaliya jonta ka be sababu ustukiki kanju waɗi hitande to limirte be lebbi kam fa yaga usawmu wal hajju taratan fi sita yaake feere a tawa suumay be hijjuɗo ɗo waɗa yaake dabbunde wa taratan fi sayfi yaake feere bo a tawa suumay be hijju fuu ɗo waɗa yaake ceeɗu a tawa ngam ɗum ɗo tara kayum ɗum daray nokkure woore amma to a hiisi a laari ha deyde lebbi samsiya ɗo kayum bo nanon ɗum woni ɗon man ɗo seeɗa woɗen bolwi ha haala ko yimɓe mathématique wolwi jotta yimɓe mathématique anduɓe haala man boɗɗum ha komi wolwi ɗo ɓe nanan ɓe faama ka boɗɗum kañum wiyata hisabu ɗo to nini a wawi fiigo nga boɗɗum a heftan deyde ndano ɗum woni allah ceniɗo kanko on wi inna iddata shuhuri inda allahi 12 sahara andu limgal lebbi almutaddi biha lissana ko limorte be muɗum ha hitade inda allah yar allah 12 saharan ɗum lebbi 12 fi kitabillahi deftere allah lawhil mahfuz alluha wal denangal yawma khalaqa samawati wal arda ñalomare nde allah sagino asama be lesdi to lebbi man ɗi 12 ni allah ceniɗo waɗi yaake asama be lesdi tagaka kam to lebbi goni na ɗi galano yaake man nde allah ceniɗo tagi asama be lesdi o waɗi kadi limgal lebbi ɗo 12 amma lebbi 12 man min ha ɗon nder maji ay a suhuru lebbi man 4 hurum woodi lebbi nayi nder maji kormeteɗi muharramatun kanji man ɗo ɗi kormeteɗi julqadati ko julqiida ɗiɗi fo a wiyan a masan gaafu ɗo a masan les julqada kay woni siwtorandu wa julhujja layhaji
wal muharram lewru haram wa rajab be sumetendu wawɓe to ndaɗi lebbi nayyi kanji goni kormeteɗi lebbi tati kaɗo tokkotiri nder rajab bo feere mum kayum allah seniɗo wi dalika dinul qayyimu nda bolwa ɗum ɗo hanjum woni dina ɓoosika ka allah seniɗo wolwi ɗum ko woni ha deftere maako lebbi 12 goo nden nder maji ɗon lebbi nayyi kormeteɗi dalika dinul qayyimu kanjum bolwa ɗum ɗo won dina ɓoosika almustaqim ɓoosika fala taslimu fihinna ha lebbi nayyi kormeteɗi goo tata tooñe nder maaji ay al ashurul hurum lebbi kormeteɗi goo ta tooñe nder maaji anfusakum nafsuji moɗon bil maasi be gedde ha kala hitande fuu allah seniɗo haɗi gedde amma nder lebbi nayyi ɗi kanji bo ɗi ngari ɗi kertama fahin fa zulmun nafsi yakunu bi mukhalafatillah tooñaago nafsu ɗo wonan be luutaago allah luudanaago allah bo ɗum kuuje ɗiɗi imma umrore o acci o huway malla haade allah o waɗi to ɗiɗi fu laatan o luundani allah allah seniɗo haɗi fala tasdimu fi hinna tata tooñe nder lebbi man anfusakum nafsuji moɗon be luundanaago allah to goɗɗo luuti e allah yeddi allah ha umrore sali huugo malla yeddi allah ha haade o waɗi nde yangada wonan dow maako kanjum woni o tooñi hoore maako yaake ma yo kadi on ɗo di annahu sababum fi dhalika ta'arrudun li ghadabillah ngam woni ha luutaago ɗo sababu majum kadi ɗum fe'anago heedi tikkere allah almujibu li dukhuli nnar wajibinande nastugo yiite to ni toñange ma nde mawni ɗon man ɗo allah seniɗo nde wi fala tasdimu fi hinna anfusakum tata tooñe nafsuji moɗon ha lebbi kormeteɗi ɗi bil ma'asi be gedde fa innaha fiha azamu ande gedde man ha nder lebbi ɗo ɓurata mawnugo wisran junuba dininta to ha lebbi goɗɗi feere onon kuwino gedde man ha lewru ndu allah yedda fuu geddal ɗo ngal laatake ko ngal pamaral allah geddaɗo ɗo ngal mangal kanko o mawɗo yo nde laatake banni nden kam tata jaɓe kadi yeddugo allah seniɗo ha lebbi koɗi e amma to ha lebbi kormeteɗi ɗo ɓuran mawnugo fayin wa qila fil ashhuri kulliha yo konngol feere wi ha lebbi fufu tata gedde allah wa qatilul mushrikina kaffa kabde ɓe heferɓe fufu fi kulli kaffa ɗo ɗume moggal heferɓe on kabdatana ko malla nder lebbi goɗi fufu maji on kabda ɓe heferɓe hawtade bo allah seniɗo haɗi noon ha nder lebbi kormeteɗi goo ay fi kulli shuhur ɗum ha kala nder lebbi fuu wa qatilul mushrikina kaffa hadihi l ayatu nasikhatun li ayati l bagara aya ka ka nasi aya bagara almufidati faydunoka hurmatul qitali fi l ashhuri l hurum harmugo habre ha nder lebbi kormeteɗi qala taala allah ɓagiɗo wi ha suratul bagara yasalunaka ani lshahri lharami qitalin fihi qul qitalun fihi kabirun wa saddun an sabilillah allah seniɗo wi yasalunaka ɓeɗo ƴami an muhammad ani shahri lharami heedi lebbi kormeteɗi qitalin fihi habre nder lebbi man noyi qul qitalun fihi kabirun wi'u haɓugo nder lebbi kormeteɗi ɗo ɗum hunde mawde amma kadi keferaku mon faddugo haɗa yimɓe suudu allah kañum ɓuri mawnugo yo nonnoon kadi nde laatake banni ka fatan ɗo wifi mawdi ɗo ko ha toye on tawi ɓe kamɓe man kabɗe be maɓɓe yaake man to lebbi goo saali lebbi kormeteɗi na ko malla lebbi nayyi ɗi allah seniɗo waɗanino ɓe ajal goo qatilul mushrikina kaffa habde ɓe sirkuɓe ɓe fuu almushriku oɗo rewa allah nden o hawri ɓe hunde wonde feere oɗo rewda allah o wiyete mushriku to nden kafiru bo kanko bo o rewayi allah o rewayi hunde ko nde yere malla bo hunde feere tan o rewata o rewayi allah mushriku bo ɗo rewa allah hawri ɓe hunde wonde feere bana heferɓe makka mbino yo ma nabuduhum illa liyugarribuna ila llahi zulfa labbi min ndewata ɗo min ndewayi ɗi ɗe koyna ngam ɗi ɓaddina min ɓadagal on heedi allah kanna allah wiyaɓe ɓe ndewaɗi ha ɗi ɓaddina ɓe kama yugatilunakum kafa habde be moggal heferɓe ɓe fufu bana hamɓe bo ɓe laatino ɓe ɗo habda be mon on fufu wa alamu anna allaha ma almuttaqin ande bo allah seniɗo ɗo wondi ɓe almuttaqin kuloɓe allah almuttaqin rentoɓe luutugo allah
Allah ɗo wondi ɓe maɓɓe tafsiro men wi noyi bil awni ɓe wallinde wan nasri e nasaraku Allah senake no jaati maako hawta ɓe jaati tagadi maako Allah seniɗo jaati maako kertiki amma ma iya Allah seniɗo ha hawtade ɓe kuloɓe Allah tafsiro men wangini bil awni ɓe ballal wan nasri e nasaraku en giino ha konu badar ha en salino to Allah seniɗo wi wa man nasru illa min indillah nasaraku ɗum wala ha woni koye na her Allah semo Allah walli kay mon heɓata nasaraku yo noon ha ɗo bo Allah seniɗo wi wa alamu ande anna allaha allah ma almuttaqina ɗo wondi ɓe kuloɓe Allah kamɓe woni rentiɓe lutugo Allah Allah ɗo wondi ɓe maɓɓe bil awni ɓe wallinde wan nasri e nasaraku nden ka kamɓe woni kisoɓe to musriki en kamɓe ɓe laataki nder kisoɓe annabijo sallllahu alayhi wa sallam wangini mo fawtani Allah seniɗo kayumman ɗo ha mayri ɗo man na kisowo ayaje qur'anu ɗuɗɗe waddi non man innahu man yushrik billahi faqad harrama allahu alayhi aljannata wa mawahu nnar Allah seniɗo wi ko woni fi mo hawrani Allah ɓetana muɗum Allah harmini aljanna dow maako yiite woni mo ɓorde maako kanko man woni moy kanko woni mo mayri dow ɗo hawrani Allah ɓetana muɗum to nini woodi hunde wonde feere oɗo tamma hunde man hokkanmo ko Allah hokkata oɗo tamma hunde man hisnanmo ko Allah hisnata nden oɗo tora hunde man ɗo o waɗi sirku hiɗi majum ɗo kuuɗe ɗuɗɗe fuu yimɓeji ɗo gaɗa iri man ɗum yadata ɓe diina ɗum yadata ɓe kalima wa la ilaha illallah ɗum ruwiwotiran ɓe muɗum goti ɗin ɗo Allah kam se o anda ko o suftata o huwa o anda hunde wonde kam wala ko fotimo hokkugo ɗum se Allah ha hisna mo yiite nada mo aljanna wala mo foti ɗum se Allah ceniɗo to goɗɗo wiya ko annabijo huna annabijo hu ɓe wiya tora Allah a wiya allahumma saffihu fiya a wiya Allah waɗu annabijo setanmi ngam Allah seniɗo wi man zallaji yasfau indahu illa bi isni moy mo kañum foti seetago ha Allah koyenaɓe dunga e Allah seeto Allah dungani ko moyjo fu nden nden o luttata seetugo nden Allah dungana seeteteɗo bo kañum bo nden seete nden kam dewal juulugo suumugo hijjugo do'a to goɗɗo ɓanti waɗan togayere hirsugo ko nandi iri kuje ɗo par ce Allah seniɗo tan waɗante a nangi dabbawa ma a hirsan a waɗa haji ñamugo bismillah ona hirsirta to a wi bismi saytani nga ñamatake bismil rawhani nga ñamatake bismil wali ñamatake warti noy warti cangu seɓe inde Allah seniɗo yo kuje ɗon to nini goɗɗo hoosi hawrani Allah seniɗo warti o musrikijo goɗɗo musrikijo bo kañum bo ɗum duumotoɗo nder yiite to o mayri ɓe keferaku man ɓe sirku mako a yi so nanon kam kafiru mullagan kañum fu na yi to silmi Allah seniɗo ɗo jaɓana ɗum kanko fu to o tuubi o acci ngu nden kam wona nder hisoɓe kuje sirkuje ɗon ɗuɗɗe machine sakko ba jamanuru en goni jonta inɗe kuje feere a heɓtata sam ɓe wanginanama ɓe wiyama secte ɗume a heɓtata woy ɓe mbiya goɗɗo waɗa ni ka jaha heɓa jawdi man ɗo ndi Allah seniɗo windanima daga aɗon nder reedu innama ɗo kayri a heɓata to nini o windanayinoma andi ko ɗume a waɗi na secte a waɗi a heɓata nda keferaku nda soyde heɓugo hadisol Abdullah ibn Mas'ud radiallahu anhu o wi annabijo a sadigul masduk o yewti min o wi neɗɗo ha tage nder reedu inna muɗum ɗo toɓɓere mani walan waɗa balɗe 40 nden ɓawɗo Allah seniɗo waylita ɗum warta he ere ƴiƴam balɗe 40 ɓawɗon Allah seniɗo waylita ɗum warta tayre husre balɗe 40 timmi balɗe 120 kanjum woni lebbi nayyi go taw har ɗon kadi jonta Allah seniɗo lena malaikajo wara fofana tagaɗo go yonki umra malaikajo go be windugo kuje nayyi ajal mako nde o tammi maygo windama daga ɗo o lattan o sayiduna kom Allah o sagi o gaɓɗona o gaɓtaro windete daga ɗo ko heɓata mo be ko o heɓata fu windete daga ɗo daga oɗo lebbi nayyi nder reedu dada mako ɗo windi tabiti kanjum kam bindol man tabiti amma yo yimɓeji ɗo mbiya kadi noyi goɓɓi adamajo woodi no bo ajalji ɗiɗi ɗo
ɗon bona aya qur'an waddi likulli ajalin kitab yamhu llahu ma yasau wa yusbit yamhu llahu ma yasau wa yusabbit wa indahu ummul kitab. Kala goɗɗo fuu ɗo mari ajalji ɗiɗi, ajal galewal kangal ɗo ɓe wi ajal je maygo maako. Ajal maako ɗiɗi man ɗo wala mo andi ɗum sey Allah seniɗo. To laati o ɗowtiɗo balɗe maako juuta ya ha ɓurɗum dayago ɗo o tammi mayoygo. To laati o geddo Allah bo haɗa ha ga en man. To wala mo andi ajalji man ɗo sey kanko Allah seniɗo. Nden seeto laylatul qadri waɗi jemma hoddirore goto waɗi ɗon Allah sallamnata hokkata andal majum jotta ha malaika en malaikajo waade yande man on jemmare man kadi andinte no wiyete malakul mawti qul yatawaffakum malakul mawti alladhi wukila bikum wi'u malaikajo waade mo wakkalna on kayu maynata on ko cufel a yingel famɗiri ɗo sey malaikajo waade man ho ata yonki magel ko ñiwa sey malaikajo waade man ho ata yonki magel be balloɓe mo Allah seniɗo hokka mo andal man kadi ha hitande warata ɗo wayne mayan yande ka jaare nder lewru ka ja nden laato yande ka jaare ha nder asawere ka jaare wakkati ni be lerni be kuje man pat to yetti ɗo jaɓata sam o mayata daga yaake man waɗata bo yo to yetti man ɗo o mayan to laati ajalɓe maako ɗiɗi Allah seniɗo wi'u li kulli ajalin kitab kala ajal fu bindangal to le laatake li kulli ajalin kitab Allah wi ɓaawa toon yamhu llahu ma yasau wa yusbit Allah ɗo moyta nder toon ko o yiɗi oɗo tabitina ha ajal ma bo ko o yiɗi wa indahu ummul kitab jiiɗo deftere kayre woni lawhil mahfuz ɗo ha maako kanko Allah nde woni wala mo andi ko won nder maare sey mo o andini ɗum yo kanjum kadi ɗo tabiti ɓanni man ɗo deydey ko goɗɗo waɗata kanko kam fuu kuugal maako taani laatani o luuti Allah seniɗo o yeddi Allah seniɗo kam nden ngam ha o heɓa hunde ka jaare hunde man ɗo to Allah windanayi mo nde o heɓata ko o waɗi fuu to Allah windani mo bo nden bo o keɓo hunde man nden kam o lismo kanko ɗo ɗowtanaki Allah seniɗo to Allah seniɗo waɗi ɓen man ɗo Allah seniɗo wallan ɓe bil awni ɓe ballal wan nasri e nasaraku ha yimɓe kuloɓe Allah go ay fa ma'iyatuhu ma al muttaqina zaida ala ma'iyatihi ma al khalqi ajma'in Allah seniɗo gondal maako be kala moggal takle fuu oɗo wondi be moggal takle fuu be andal maako to yiɗi goɗɗo man kefeero to yiɗi goɗɗo man ɗum nuɗɗiniɗo to yiɗi geddo Allah ɗowtaniɗo Allah to yiɗi ɗum tagadi gondi feere ko cufel Allah seniɗo ɗo wondi be hunde man be andal maako kanko ñamnata hunde man kanko yeeɗinta hunde man to ajal hunde man timmi bo kanko waɗino ajal hunde man yaake timmi ba mbimami nane ko to yiɗi ko ɗum cufel sakko matana magel to yiɗi bo ɗum mawna ko ɗum yotta ñiiwa ɓurnu noon fuu a wiya yotta balem ndiga ɓuranga mawnugo go ɗum fuu majum be ajal majum Allah seniɗo waɗi ɗo lismi dow bana ni nden ka gondal maako be yimɓe muttaqina be kuloɓe mo ɗo gondal maako man ferɗindiri be gondal be ɓe luttuɓe gondal be kuloɓe Allah kam Allah ɗo wallan ɓe hokkan ɓe nasaraku kamɓe marta nasaraku ɗum man Allah seniɗo wi ha aya gorka feere wala adna min dhalika wala aksara illa huwa ma'ahum aynama kanu to kala nokkure nde ɓe laati fuu to yiɗi ɗum ɗuuɗa ɓura deydey ko wolwino arande to yiɗi tulla noon Allah seniɗo ɗo wondi be maɓɓe illa huwa ma'ahum aynama kanu koyna Allah seniɗo ɗo wondi be maɓɓe heedi ko ndeere nokkure ɓe laati na yiɗo ka na muttaqina wolwani haɗo ha to bo muttaqina to ɗo andini en kadi moggal takle Allah fuu Allah ɗo wondi be takle man be andal mum Allah ɗo wondi be takle man be ñamnukiɗe yeedinkiɗe to nden Allah wondi be mumini en goɗɗi fuumaji ɗi ɗon a wara ɓesda ha muttaqina go be ballal Allah be nasaraku kamɓe on marata nasaraku innama nasiu يضل به الذين كفروا يحلونه عاما ويحرمونه عاما ليواطئوا عدة ما حرم الله فيحلوا ما حرم الله
زين لهم سوء أعمالهم والله لا يهدي القوم الكافرين. قال الله جل وعلا إنما النسيء زيادة في الكفر. حالا لبيغوني تماي ها جونتا Allah seni do wi innaman nasi'u no yeccago mon sabbitinki ziyadatun fil kufri ɗum ɓedduki her keferaku ɗum ɓedduki heedi buluki moƴƴere Allah ay attahiru sabbitinki li hurmati saharin ila akhara ngam hormuki lewru ha lewru wondu kama kanatil jahiliyatu taf'aluhu banno jahiliya laatake ɗon no huwa ɗum min ta'khiri ko e sabbitinki hurmatil muharram harmuki lewru haram ija halla to ndu hoɗi wa hum fil qitali nden ɓe ɗon ɗo haɓre yaake man inde haram ɗo ɓe itta ɓe hokka ndu inde lewru feere nden ɓe sabbitina ɗum ila safar ha lewru safar ida halla wa hum fil qitali ila safar ɓe waɗa inde maaru jotta kam inde wonde feere ɓe hokka ndu inde safar ɗum nder lewru haram go ɓe goni bo nden ɓe gaɗa haɓre maɓɓe to bana ni on ɓe dingi waɗugo ha jawmu ha siyawi innaman nasi'u fa'il bimana maf'ul wal muradu bihi ta'khiruhum hurmatul muharrami ila safar muyo be majum ɗum sabbitinki maɓɓe lewru haram ɓe hora ɗum ha lewru safar ɓe innira ɗum kama fil muhtari wa hadhihi qira'atul jumhuri bihamjatin ba'da al-ya'i ala nasi'u hala qira'aji o wolwata to har ɗon man de o wi innaman nasi'u jiyadatun man ɗo kama kanatil jahiliyatu taf'aluhu banno jahiliya laatake ɓe ɗon no gaɗa ɗum li anna al jahiliya kanat tatakidu hurmatal ashhuril hurumi wa ta'zimiha jahiliya laatake ɓe ɗon no haɓɓa ha ɓernde maɓɓe hormuki lebbi kormeteɗi nayɗi en limtigo non e teddinki ɗi bo ɓe andi lebbi man ɗo ɗi haram ɓe haɓata ha nder maji haɓre waɗatake ɓe ɗo teddini lebbi man wa kanan ma'aisuhum min al-ghazwi nden guure maɓɓe bo laatake konu man ɗo ɓe konotira hakkunde maɓɓe to jotta ka marɗo sembe fu jafta mo wala sembe jaynitiɗo marɗo sembe jafta jotta kam mo wala sembe ɓe laatake ha dow bannigo kanjum guure maɓɓe ɓe wurirta ɓe majum nden ka ɓe gondirtana ukkan wa kana yasubbu alayhim al-kaffu an dhalika salasati ashhurin mutawaliya laatake ɗon saɗa dow maɓɓe nde banni waɗi kadi nde laatake ɓe konotira noon ɓe keɓa ko ɓe ñaamira nden ha banni man ɓe ngara ɓe darna haɓre lebbi tati tokkotirɗi ɓe kaɓayi kay guure maɓɓe saɗan nden ɓe watta wa akharu tahrima saharin ila saharin akhar kanjum waɗi ɓe sabbitina jotta ka harmuki lewru ɓe hoora ha lewru wondu feere ɓe innira lewru man be inde lewru wondu feere banni man ɓe laatake ɓe ɗo gaɗa banni ha gurdam maɓɓe fakanu yuakhiruna tahrima al muharrami ila safar ɓe laatake ɓe ɗon sabbitina jonta kam harminki lewru haram ɓe hoora du ha lewru safar al muharram na safar waranno ɓaawo muɗum na to jotta ka ɓe wara ɓe innira lewru haram ɗo be lewru feere ɓe hoorandu ha lewru safar ɓe inna lewru safar on jotta kam haaje maɓɓe ɗume ngam ha ɓe heɓa ɓe kona bandiraɓe maɓɓe fa e jahtaju ilal qitali to ɓe mbukama heedi haɓre akharu tahrima ila rabi'il awwal non ɓe sabbitina harmonki lewrugo ɓe hoorandu ha lewru rabi'il awwal ɓe waɗa ɗu kay ɗon wari lewru haram go hormantendu nden kam ɓe kaɓa wa hakada banni arab en seedayno ɗon no gaɗa bana ni hatta stadara tahrimu ha harmuki go wari taari ala sanati kulliya dow hitande fuu ɓeɗo eggina inde lebbi goni ɓeɗo eggina goni ha taari hitande fuu timmi wa kanu yahujjuna fi kulli shahrin amayni ɓe laatake kala hitande fuu yahujjuna fi kulli shahrin amayni ha lewru fuu ɓeɗon hijja ha kala duuɓi ɗiɗi fuu ɓeɗon hijja noy wiyete ha lewru wooru nden fa hajju fi jil hijjati amayni lewru layhaji nde waɗi kayum bo ɓe hijji ha muɗum duuɓi ɗiɗi ka pat nder lewru layhaji ɓe ɗon hijja wal muharram kadalik lewru haram bana ni kayum bo duuɓi ɗiɗi fuu ɓe ɗo kijja nder muɗum to banni man ɗo ɓe ɗo duumi wa hakada baqi shuhuri nonnoon lebbi koriɗi fuu
lewru fuu ɓe kijjan duuɓi ɗiɗi ha nder lewru man ha ɓe tarnata go se egga hoota ha lewru wondu feere ɓeɗo jaha dow banni goni fa wafakat hajju aboubacrin fi sanati tasiya jalqida se fototiri jonta kam hitande hijju aboubacry radiallahu anhu nden ulaɗo allah leninomo goo hitande joyenayabre hijra annabijo sallllahu alayhi wa sallam ɗum fondi kadi yaake nden julqeyda ha lewru nduyeeru to a wi sawwal julqeyda na laatake siwtorandu to hijande hijjuman fototiri ɗum siwtorandu nden hitande warande hitande sappore hijra summa hajja rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam hajjatal wada hotinulaɗo allah hijju jaɓɓitaki to ɗon bo ɗum fototiri noyi fa wafakat sahara alhajji lmashru hitande nulaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam hijja ɗo ɗum wari ɗum fondotiri ɓe jotta kam lewru hijju sara'andu nduyeeru wa huwa julhijja kayru woni lewru layhaji man hitande annabijo sallllahu alayhi wa sallam hijja lebbi goɗo tarani ha wari fototiri lewru layhaji jonta kam fa waqafa bi arafata fi yawmi tase annabijo sallllahu alayhi wa sallam se o darake ha arafa yande jowenaɓre lewru layhaji goo wa khataba nnasa fi lyawmi l asiri yande sappore bo hutbi yimɓe bi minan har mina haysu qala nokku annabijo sallllahu alayhi wa sallam wi inna zamana kad istadara ka hayatihi yawma khalaqa allahu samawati wal ard assanatu sna asara shahra minha arba'atun hurum salasun mutawaliyat julqayda wa julhijja wal muharram wa rajab mudar alladhi bayna jumada wa sa'ban to annabijo sallllahu alayhi wa sallam hitande sappore hijra nde o dari ha mina oɗo hutba ɓe nden o wiyata ɓe ande jamanuru tarake ha wartiba yaake muɗum yande allah tagino asama be lesdi hitande ɗum ɗo mari lebbi 12 nder lebbi 12 man lebbi nayi ɗon nder maji hormeteɗi tokkotirɗi e tati nder maji kam tokkotirɗi kanji goni siwtorandu layhaji be lewru haram nden wooru kayum feere muɗum woni rajab mudar rajab ɗo woni suumetendu wawɓe ɗon ɗuɗo wiye mudar wato lewru ɓeɗo wiya lewru gurasinko en ngam dalila koɓe bolwino koɓe hormata ha maaru yimɓe hoɓɓe goɗɓe feere ɓe gañi fota e warugo amma to lewru man ɓe accan ɗum annabijo sallllahu alayhi wa sallam o wangini o wi lewru rajab mudar ɗo kayru woni bayna jumada wa shaban ɗuɗon hakkude jumada be saban be wayroɗu suumay nden annabijo sallllahu alayhi wa sallam ha hutba mako man o ƴami ɓe o wiyata ɓe ayu shahrin hatha lewru nduyeeru ndu wato lewru ndu en goni yande man de o wiyata ɓe lewru nduyeeru ndu gulna min mbi allah wa rasulu alam allah e nulaɗo muɗum hamɓe woni anduɓe fa sakata annabijo sallllahu alayhi wa sallam jeeɗi hatta zananna annahu sayusammihi bi gayri ismi ha min yikkitema o innirandu ɓe ko luuti inde maaru qala annabijo wiyata alaysa jal hajja laataki lewru layhaji on na ɓurna min mbi bala ii ɗum laatake kayru ni qala annabijo wi ɓaawo man kadi ko ayu baladin hatha wuro ngo yewo ngo ɓurna min mbi allah wa rasulu alam allah e nulaaɗo muɗum hamɓe woni anduɓe fa sakata annabijo jeeɗi hatta zananna annahu sayusammihi bi gayri ismi ha min gikkitema o innirango be ko luuti inde maago qala wi alaysa al balda laataki makkana la uksimu bi hadha al balad o wi alaysa al balda ɗum laataki makkana qulna min bi bala ii ɗum laatake qala annabijo wi fa ayu yawmin hadha ndeere ñalomare nde bo qulna min bi allah wa rasulu alamu allah e nulaaɗo muɗum hamɓe woni anduɓe fa sakata o jeeɗi hatta zanannaha min gikki annahu sayusammihi bi gayri ismi tema o innirande be ko luuti inde maare qala wi alaysa yawmu nahri ɗum laataki yande loojana na yande sappore lewru layhaji on na qulna min mbi bala ii ɗum laatake to qala annabijo wi nda ko wari ha nder hutba man kadi o wi fa inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum alaykum haramun ka hurmati yawmikum hadha fi baladikum hadha fi shahrikum hadha wa satalqawna rabbakum fayas'alukum an a'malikum fala tarji'u ba'di dullalan
يضرب بعضكم بعضا ألا ليبلغ شاهد منكم الغائب فلعل بعض من يبلغه أن يكون أوله من بعد من سمع ثم قال ألا هل بلغت ألا هل بلغت نأخذ النبي صلى الله عليه وسلم nde o hijji oɗon ha mina yande sappore lewru lay haaji nde o ƴammi ɓe kuuje goo ɓe jaabaki o jaabi ɓe ha timmi nden ɓawa toon o wiyata kadi o wi fa inna dima'akum ande ƴiƴamji mon wa amwalakum e jawle mon gala muhammadun wa asibu miɗo yikka mo gala wi wa aradakum e neɗɗakuji mon alaykum dow moɗon haramun haram ka hurmati yawmikum hadha ba harmo kiñalomare moɗon nde sappore lewru lay haaji fi baladikum hadha heedi wuro moɗon ngo makka fi sarikum hadha heedi lewru moɗon ndu yo annabijo sallallahu alayhi wa sallam nda nder khutba maako ɗum laatake bo haragare ngendam maako on o hutbi khutba ka yiƴamji mon jawle mon neɗɗakuji mon fuu harmi hakkunde moɗon ta goɗɗo balma goɗɗo ma sakko mbaramo to o huwini o anda o huwi haram mo huwi haram bo anda kay bo heni yangitego non jawle moɗon ta goɗɗo ñamira goɗɗo jawdi ko luuti mbeɗenga nafsu ko luuti laawol ngol Allah ceniɗo sar iri a aradakum ta goɗɗo ñama goɗɗo neɗɗaku annabijo sallallahu alayhi wa sallam wi ɗum fuu majum ɗum harmi ba harmo kiñalomare mon nde ha wuro mon ngo ha lewru moɗon ndu wa satalgawna rabbakum sese on pottuma e jawmirawo mon fa yasalukum an amalikum o ƴama on her kuuɗe moɗon fala tarji'u ba'di dullala tata lorte ɓaawo am to nini en ceedi ɗo ta lorte ɓaawo am on garta on majjuɓe yadribu ba'dukum ba'dan laata yoga moɗon ɗon piya yoga ɓe kaafaje hande ka ɓe bundugaji ɓe kuuje ɓe piroje ko weeti ɗo ni na Allah andi julɓe noy on julɓe bandum en mbari sakko haala e ferɓe kam o wolwi ayi ko annabijo sallallahu alayhi wa sallam haɗino go tata lorte ɓaawo am dullalan on majjuɓe yadribu ba'dukum ba'dan yoga moɗon piya yoga ala li yuballigi shahidu minkumul ghaib pine nane yahalirɗo ɗo fuu yottinana goɗɗo birniɗo mo nanayi fala Allah bela ba'da man yuballighu yoga mo yottinta ɗum an yakuna awa laata kayum ɓurata reenugo min baadi man sami a wuddininta yoga mo nani ɗum laatan goɗɗo nani haala ha amni o dilla o ya o yecca goɗɗo ni o yago ɓuramo reenugo ɗum summa gaala hoti annabijo wi ala hal ballaktu pine nane bela mi yottinina ala hal ballaktu pine nane bela mi yottinina o wi ɗum marratani cilaɗɗe ɗiɗi to ha ɗon ɗo ko waddi ɗum fuu jonta ka a yi lebbigo deydey ɗi tarannogo ha ɗi gartiban deydey no Allah seniɗo tagirino innaman nasi'u wa ta'khiru li hurmati shahrin sabbitinki ngam dalila hormuki lewru ila akhara fa wondu ngam ɓe giɗi habre ɓe inniradu ɓe inde lewru wondu kama kanatil jahiliyatu taf'alu ba jahiliya laatake ɗon no huwa min hurmati muharram iggo e harminki lewru hormetendu ida hallato lewru haram hoɗi wa hum fil qitali ɓe ɗon nder habre ila safar kayru kam jonta ɓe inniradu inde lewru wondu feere ngam ɓe kaɓa jiyadatun fil kufri Allah wi kanjum ko ɓe gaɗata ɗo kanjum bo ɗum ɓesdugo ha keferaku fahin ko waɗi li kufrihim bi hukmillahi fihi ngam hufranaki maɓɓe ɓe kiita Allah her majum ngam buluki maɓɓe kiita Allah Allah ceniɗo kayum tagi lesdi ɓe asama ko wona muɗum fuu kanko bo tagi waɗi lebbi man banni ko eggini inde lewru hoori ha wondu sona laatake ngam buluki kiita Allah ceniɗo yudallu bihi alladina kafaru Allah ceniɗo wi yudallu ɗon majjinire o wi bi dammil ya'i wa fathiha yudallu ko bo yadillu to yadillu bihi alladina kafaru ɓen hufri ɓe ɗo majjira ɓe majum to yudallu bihi alladina kafaru bo ɓen hufri ɓe ɗo majjinire ɓe majum wa yuhillunahu ɓe ɗo daktina ɗum ay annasihu sabbitinki ɓe sabbitina lewru ɓe inniradu ɓe lewru wondu feere way ngam ɓe giɗi ha ɓe kaɓa ɓe ɗon nder habre ɓe sabbitina aman hitande wa yuharrimunahu ɓe harminandu bo aman hitande ko waɗi ɓe gaɗata noon liwati u ngam ɗum fototira liwafigu ngam ɗum fototira ɗum fondana bi tahlili shahrin be daknuki lewru wa tahrimi akhara e harminki lewru wondu bo badalahu battuɗi maaru
idda o wiɗo ɗo adan ɗimgal ma harrama allahu ko allah harminino min al ashhuri iggo e lebbi sappo e ɗiɗi go e lebbi nayi hormeteɗi go fala yaziduna ɓe ɓesdata ala tahrimi arba'atin dow harminki lebbi nayi wala yankusuna ɓe ustata wala yanzuruna ɓe darata bo ila ayani a jaati lebbi man lebbi ɗi allah waɗi no jotta ka limtaɗi go kay ɓe hoosan lewru man ɓe innira ɓe lewru wondu feere ko nder ɗiɗo man fuu ɓe kaɓan fa yuhillu ɓe ɗon daktina ma harrama allahu ko allah harmini zuyyina lahum fawnanama ɓe suu amalihim hallugal kuugal maɓɓe fa zannuhu hasanan hakkiloji maɓɓe jiiɓiɗi on fawnani ɓe hunde nde wooɗayi se ɓe gi kamɓe yikki ɗum boɗɗum wallahu allah la yaadi handata algawmal kafirina yimɓe heferɓe taw keferaku ɗum laatake kanjum ɓuri hallugo allah seniɗo kanko mo tagi e kanko wi o handataɓe ay wasiluhum li saada o waɗata yimɓe heferɓe ɗon yiya hewta gabgol ha heɓa hisa duniya ɓe lahira kay ɗum waɗata la yagurrannaka takallubu alladina kafaru fi lbiladi mata'un qalil ta este firlitaki heferɓe nder lesɗe fiira hettira ɗo dogga yaha ɗo huwa ɗum allah seni ɗo wi beltinari man famardi ɓe beltita mata'un qalil summa mawahum jahannam hoti ɓawɗon jahannam woni moɓorde maɓɓe wa bisal masiru halli yaharude wallahu la yahdi lgawma alkafirin allah handata yimɓe heferɓe nden a andi aya qur'anu to wolwi haala heferɓe wolwa haala nuɗɗinɓe daga ɓaawo ɗon fayinta allah seni ɗo wi ayuha alladina amanu ma lakum ida qila lakum nasalullah salamata wal afia wa salli llahumma wa sallim wa barik ala nabika rasulika muhammad